Kongia ta nyenye ne kirpo lamdu wiya e jamoni suso ministre ka gandude ministre gila wonani ministre ngirbo da activité wala haale jadda wala capacité ka gandude ko gila wonani ko yinno wonde ko wallu yidbe wonde be wona wallu wawbe be ha balle be bawa be so be mbawi kambe fo be gaddo ko an walli be daña wune joni non Mamoudou Mignam holko tagi mi wiide ma jammo ni hulbini aybe renduɓe mbaɗi France club Mamoudou Guissé. Assalamu aleykum télé bedda, assalamu aleykum bandiraɓe, on calminama on juurama. Eyyi min mbitemi ko Hawa Diaw, secrétaire général France club Guissé Mabo. Ok Seydi Diaw min beltanimama kadi juste ko yidde kalna amen jamma mon jamma Mamoudou Guissé France club Mamoudou Guissé holno jiiruɗa ɗum nder la case. ɗum kam sa nanimami hen vraiment mami jogo hen weltare e coftal haalandema no jiirumi jammo ñande 30 novembre à la case de Nouakchott. Vraiment ko weltare mawde wonan min hen kadi ko succès mawɗo kadi wonan min hen sibu la case heewi bandiraɓe nortima kala jinnoɗo Mamoudou Guissé kala kadi jinnoɗo amen fof ngari nortima hen bandiraɓe fof hay goto heddaki wonɓe caggal leydi wonɓe ɗo en ko taari Nouakchott Guuré Saraji kala to ɓiɗɗo Fuutanke wiyeno wiyete to woni ari nortima jammo kala kadi komin miijuno e jammo komin jahorno jammo min keeɓi oɗon martaba min keeɓi oɗon wone kadi ko weltare no fewi kadi vraiment hamin jetta Allah hamin jetta bandiraɓe fof arnoɓe ɓe dañani arde ɓe kadi en jetta kadi no fewi kadi ko haaju ton haaɗiɓe arde mais haaɓe jinno arde ɓe garano ɓe vraiment min beltima no fewi hamin ñaagui Allah kadi yo Allah yobtuɓe moƴƴere kamɓe arnoɓe kadi kala bonɗo en kadi doole mum kadi France club Guissé Mabo debbo e gorko suka e mawɗo kamɓe fof ɓe mbiyama kadi vraiment mention spéciale si ɓe mbaɗi hen darde mabɓe dolɓe guila début à la fin ɓe pewni ha fewi ko weltare no fewi mi wawa gayno haalde hen fof Allah en weltade. Eyyi Allah jarama sikki ala ko haalo pulaar mbiyata ko kala ko dilli ɗum ko ɓuuri ɗum hewde doole donc ha joni koye France club Mamoudou Guissé gonɗen tan inchallah yidde wadde yeeɓoɓe télé bedde ɓe danayano tawtorede hirde nde min mbaɗaɓe nder hirde nde inchallah donc on calminama kadi min ƴeewa goɗɗo min darno ɗo inchallah ɗum noon Awa Diaw salminama weltanama. Merci beaucoup. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, on calminama woni ɗo ko télé bedda donc on calminami kuuɓal donc woni ɗo ko mawni men Demba Sangor eɗen jiiɗi namdademo ko fate anniversaire Mamoudou Guissé baɗenoɗo donc eɗen jiiɗi namdedemo hono ɗum yaari e hono ɗum kadi fewjira Demba bisimilla. Falillahi alhamdu tawde jettode godani Allah en jetti Allah baɗande ni jetti Allah dokkuɗon ko dañƴen ko nde wonno kala mo yettata Allah ala ko yiiɗi bandiraɓe télé bedda mi salmini on mi salmini kadi dendagal ko rendi ɗo ko namdiɗami koko gandumi gandu wi ko almaru dabbiru wallahu yuqaddiru neɗɗo anni to fewja ko gasata ko Allah gaynata kadi neɗɗo wawa wonde neɗɗago mum timma e diine so wona o ɓiro wonde ala ko wawi sa jaaɓi ala ko mbawɗa tan andaɗa Allah ala ko ronki Allah kadi yiɗi tan ko biɗomi wawa o walla ɗum walla biɗomi ala mi hokku ɗum walla biɗomi nawa o nawa ɗum jammaji ɗi mbaɗi wune kono wonko saabi wune jamma o ha jamma o wayni waɗi noon so ñamde deftama ñamima weeli ene anda won dariɓe ene nde weldata guila ñamde nde yontani mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta France club Mamoudou Mignam kono kadi mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta yiɗɓe heɓe gona ɓen e bandiraɓe Mamoudou Mignam mbiɗa yetta Allah kadi mbiɗa yetta to mboto makko dasa e dendagal neɗɗo teddinnoɗo mo yoɗo haaju kamɓe de koɓe ƴefti ko nde ɓe ƴeftata nde ɓe ganni ko ɓe mbawa ɓe ballikini Allah ɓe ballikini woɓɓe ɓeɓe jikki wonde ene mbawi yettinde ɓe ɗoɓe jiiɗi yettade ɗo ɓe mbaɗi galle ɓe mbaɗi mawɗo e mawɗo nokku e nokku yimɓeɓe fof teddinira moni fof itta hen gueɗal neɗɗo yittango teddinede nde Allah addi en jamma hecci hanki tawa ko Allah ne yuɓɓini gueɗe ɗe fof ene moƴƴini gueɗe ɗe fof ene ardini gueɗe ɗe fof ene towni gueɗe ɗe fof ko Allah townata lesɗinta rokkata haɗata so neɗɗo andi ɗum tan hay so dago walta e beccu mum
gueɗe ɗiɗi noon j'ai remarqué en tant que Demba Sangol gueɗel gadanel mi remarqui darde yimɓeɓe e wallude Mamoudou mi remarqui tinnade yimɓeɓe e wallude Mamoudou mi remarqui katantagal yimɓeɓe e wallude Mamoudou gueɗel ɗiɗeɓel mi remarqui tinnade Mamoudou e wallude walloɓe ɗum ha wona ko yinno wonde ko walla ha daña ko fonno dañde ko walla ha yettoɗo fonno yettade ɗo haqiqa neɗɗo ne hettani wutte mo fotani mum no ɓorne paɗe ne hokke kadi ko handani kono Mamoudou ne hande ɗe gueɗe needi mum teddugal mum fodde mum e andude ɗum ko ɓi ñeeño e rende ñeeñagu mum e an noon Mabou Dono Mabou mi haalanma ene jeeya e ko ɓuuri sadde e aduna andude ko woni waɗi noon ko ma neɗɗo anda ko woni nde peeso hoore mum eɗe woni ɗo ñeeñago wona hunde hesere Fouta ɗum waɗi mbiɗi wiya yimɓeɓe yo mbat différence hakkude ñeeño e ñamakala yo mbat différence hakkude ñeeño e ñagotoɗo ko ñagotoɗo tan ɓe jeeyaɗa e ko gonɗa ene gonɗiɗa fof sa yiiɗi ñaaga tan a ñaago sa fecciɗon hoorema tan ma dañ peccuɗo hoore mum tawda jaaɓi wonde ñaagotoɗo kañum ma jabbonde kokko mum amma ñeeñago ko profession kadi ko saldu e calɗi Fouta hay hunde wawa yaade tawa ñeeñago tawaka toɗata ko yata tawa ñeeñago tawaka cubala ko yata ñeeñago tawaka ceɗɗa ko yata ñeeñago tawaka pula ko yata hay sérifa ko yata ñeeñago tawaka ndeke noon enen e ɓeya seɗen kalden ko laaɓi kadi kaldiren Allah kadi tinna ko kalten ko nde wonno ko ɓiɓɓe baaba kaldata min Demba Sangol mbiɗa andi kadi mbiɗa duwono Mamoudou mi ñamde Allah dandata ɗum danda en e bakka duumiɗo holko woni bakka duumiɗo ko bande en denda musidɓe ma denda sehilaɓe ma denda hoɗɗiɓe ma denda e waɗandema ka a wawa waɗande hoorema aɗa andi koɓe mbaɗanma ko a wawa waɗan ɗum hoorema kadi donka yiyandeɓe ko mbaɗanma ko yo Allah hokkumo guite jiyoje wonde ɓeydeni jiiɗimo guite jiyoje wonde ɓeyde koye makko gondi guite jiyoje wonde ɓeydeni balli mo guite jiyoje wonde ko doganta ko ɓeɗo moni hen fof eɗe jaaɓi wonde pucciyo waɗɗo e mum beele mo yetto to fayto e kamɓe ne Fuutankoɓe walla Masinankoɓe ene mbiya ina jeeya e maale nguru tebtade e jamdi gila kodi casdi hen ndi ɓuuɓa e junggo mum Allah ɓuuri bonnude e ceylagal fof ko ceɗɗam hikka coɓɗam mo wuuri Allah ɓuuri bonnude e ceylagal fof ko minen tinnino min tampi min goppi tinnade ala congé tinnade ala permission tinnade ala retraite tinnade ko tinnade tan sa tinnimo duuɓi temedere hiɗa tinnade fof ɓe ɗo karin tinnino natti tinnade ɗum noon koɓe nangi ɗo ko mbiɗa andi maɗum ɓuroyɗo mbiɗa andi maɗum ɓennoyɗo kono mbiɗa yiɗi so tawi aduna o diriwi Mamoudou yata wiyata ko Mamoudou ne darode mabɓe kamɓe fuɗɗinoɓe Mamoudou gila Mamoudou dañani ndeƴo ñalade ɓe ɗum noon mi weltima Mamoudou ko miñiraɗo moƴƴo mo duwanimi ko miñam Mamoudou ko baɗam Mamoudou ko sehilam kadi Mamoudou ko almudam je dis haut et fort almudagu ngu ne wawi wasde wonde gandal almudagu ne wawi wasde wonde duuɓi kono neɗɗo fof gidiɗomo e hunde yi hen hunde sa abbimo ɗum ne wawi sikkude koko jinnoɗa ko yiiɗi yiide walla an taw waɗi yiiɗo yiya ko jinnoɗa ko ɗum waɗi eɗen duwanomo yo Allah rokkumo hono ko rokki en ko kadi yo Allah hokkumo ko ɓuuri ko rokki en ko nde wonno Allah ñagate tan koko moƴƴi sa ñaagima ko moƴƴi hokkuma ko moƴƴi sa ñagaka ɗum wonde tan siɗi hokkudema ne wawi hokkudema ɗum noon en beltima kadi en beltima e jammo en beltanima bandiraɓe yimɓe noddanoɓe nooti guila honorable député ñam Mamadou Younous Mohamed Lamine Amérique légende en Adama Gueye en Toulaye Niang Diewo Bocar Soule en beltanima aussi surtout Maba ko mayata arɓe teddinde koye mumen arɓe teddinde poste mumen arɓe teddinde bandu men en teddini Haydara naaɓe en teddini en calmini aussi Elimari Diaw tan Mamadou Sawdata Mamadou Ali Racine neɗɗo fof mo koyngal mum darino toon waɗi fodde haali fodde eɗen mbiya yo Allah teddini ɗum kadi en jomdir ɗum dow vraiment mi weltima interview o ɗeɓi juutde seeɗa ko weltade tan kadi mbiɗa andi ɗum ɗo koko jakkata kadi yo Allah jokkani ɗum wiyata ko Allah ardi dewɗen hen a jarama merci beaucoup bandiraɓe sehlaɓe on calminama konngol ko ɗum ko Demba Sangol waɗano ɗon interview ko fate fijjude Mamoudou Guissé woni anniversaire mum ɗuɗum donc on kiɗimo haali ko haala ka waɗi fayida donc on calminama no foof on calminama kadi e kuuɓal ha ɗo yeeso kadi inchallah ma en jokku ɗum inchallah so Allah jaaɓi on calminama jeftuɗen Mamoudou ɓe kalnomi hanki mbimi ñeñɓe fof mbimi ɓe bete saga e Mamoudou dañi meccere
dani ko ɓegani sabu so tawi debbo ma ko joɗima huufi heeɗo mum rendinimami bakkere waɗi salari mouhamadou walali mouhamadou hofi ngal to fotti ngal to so tuute bakkere mum min wona debbo wadde noon maade bakkere ha wona bakkere watta ɗum londe yorno sumta yimɓe kutoro assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum télé mbedda on calminama on juurama en calmini foof en juurima foof min mbiyetemi ko bébé Falil Athie komi trésoriére fans club yiɗɓe Guissa Mabo dendagal wonɓe Guissa Mabo noon onon kala e mbadi kuuɓal hay kadi mo ala hen salminama juurama Seydi Athie ɗum noon min jinno juste ko ya haalana amen no gurduɗa jamma le 30 o nder la case essaye sifanade amen min mbawa famde kadi jamma ono yaari eyyi a jarama a juurama nde tawno so tawi a wi yomin cifo oɗon jamma emin jogui tikki komin cifoto hen nde tawno jamma o waɗi wone ko kulano hen foof Allah dandi hen yimɓe nde tawno so tawi yimɓe eɓɓi hunde ene mbaɗa ene jogo hen kulhuli no fewi kono so tawi yeehi ha yettima Allah kadi rewni lawol dowuji baɗanodi hen ɗi fof ko yimɓe cikkuno hen walla ko kulno hen ko fewi rewi lawol machallah ɗum ko yettude Allah mawde wadde en jettiri ɗum Allah no fewi ha wona seeɗa eyyi yettere Allah bébé Athie sa darima ɗo aɗa haalda e Fuutankoɓe holko jogorɗa wiide eyyi mbiyeten tan ko Fuutankoɓe enen kala ken tindinoɓe wadde en jokkat tinnare tan so tawi neɗɗo meɗen ene yiiɗi wonde alay saago walle no woniri sikki ala Mamoudou Guissa Mabo ko neɗɗo jiɗɗo wonde wadde o wallama no woniri hande so tawi Mamoudou waɗi hirde ala keddiɗo enen kala en gaari en notiti machallah ko yettere Allah en jettiri ɗum Allah ɗum noon kadi dendagal dañoɗo oɗo jamma yo Allah ɓeydu mo alano oɗo jamma kadi yo Allah hokku ɗum wawa dañde hono oɗo jamma ɓennuɗo ɗo amin donc yeɓoɓe télé mbedda ha joni gonɗen koye yilade membre uji fans club Guissa Mabo pour wadde yimɓeɓe toujours sur les bains inchallah ha joni kadi ko hen gonɗen inchallah sikki ala oɗo gorko dariɗo hayso min kalani inde makko son jimboɗon keptinambo président fans club Guissa Mabo tawno wiye Moussa Gako ɗum noon Moussa min calminima eyyi Demba Ndiaye a salminama yaw yeɓoɓe télé mbedda fof kadi calmitama en calmitima bandiraɓeɓe fof eyyi Moussa juste ko min jinno ko cifanɗa amen holno gurduɗa jamma le 30 o e nder la case an e fans club Guissa Mabo alhamdoulillahi rabbil alamina jamma le 30 o wurdunoma dongal teddugal kono alhamdoulillahi kadi Allah waɗi hen ndiyam ɓuɓɗam min tellini dongal ngal e dow jaam e cellal min e fans club Guissa Mabo foof machallah waɗino kulihuli waɗino haalullaji kewɗi kono alhamdoulillahi Allah gayni ɗum foof e beelama mum waɗini men hen jaam kadi komin ɗaminoki hen fof kadi min dañi hen kadi yimɓeɓe betti amen nde wonno noddude tiiɗani tiiɗi kadi ko notede yimɓeɓe kolli amen tigui ene jiiɗi Guissa Mabo komin jiiɗi Guissa fof koɓe jiiɗi Guissa ko ɓuuri ɗum ɓe mbaɗi hen doole mabɓe jawlede mabɓe ala fof koɓe mbaɗani hen déplacement o tan ko hunde mawde kadi ami remercie yimɓeɓe fof eyyi ha joni Moussa ko yidde wiide ɗo sa huccite yeɓoɓe télé mbedda holko jogorɗa wiide Fuutankoɓe Fuutankoɓe amin calminaɓe amin daara jammaɓe dañɓe hen arde ɓe kadi gaari ɓe dañani arde hen ɓe kadi neldi balle mumen kadi ko participe garɗo mo arani fof ne yiiɗi participe nde wonno jamma ko jamma ngana kadi Mamoudou Guissa ko Mauritanie fof yiiɗi ɗum haalpurdeɓe jolfuɓe soninkeji wamrankoɓe fof leƴƴi ɗi fof jiiɗiɓe safal ɓe kadi gaari dow mo cikkuɗa yiiɗa Mamoudou Guissa fof tawa kañum woni dow ɗum noon kadi ko beelamma kadi joni Moussa e yiyande ma an holno cifortoɗa fans club Mamoudou Guissa darde mabɓe nde ɓe daari nde non fans club ko darde darinde machallah ko yimɓe yiɗɓe kadi par ce que ko yidde waɗi fans club o créede nde wonno kadi ko yimɓe yiɗɓe kadi mo jiiɗi o ko neɗɗo goto kam fof yidde mabɓe ko wotere nde wonno on so ummanama tan yimɓe jaggantu ɗum kadi kamɓe fof ɓe jaggi hen juuɗe mabɓe goto waɗi hen ƴiƴam mum doole mum jawdi mum fof waɗi hen haajuji mum fof woppi pour yidde darnade oɗo jamma ko ɗum waɗi Allah waɗani min hen moƴƴere min puɗɗorima bisimillahi rahmani rahim kadi min gayniri alhamdoulillahi rabbil alamin ko ɓurno yiɗede hen ko min dañi ɗum hen waɗani violence tikke ngala hen dukoji ngala hen ko ɓuuri sadde dental ko min keeɓi ɗum e ngallo dental alhamdoulillahi rabbil alamin président fans club Guissa Mabo ko min kono kamɓe ɓe bonnani ɓe mbaɗirani kam ɗon mbeɗa ɓuuriɓe ala ɓe mbaɗiri kam ɗon mataw mbeɗa foti wonde ɗon nde gonmi ɗon nde kadi ɓe gardimi ɓe mettani ɗum waɗi alhamdoulillah Allah rufi hen ndiyam ɓuɓɗam eyyi bandiraɓe yeɓoɓe télé mbedda sikki ala on paami ko oɗo woni président fans club Guissa Mabo inchallah hande ko hirde Mamoudou Guissa Moussa min jinno juste gartina amen e hirde nde caggal nde mbaɗɗon anniversaire mon no wayni musde kadi heccanki wonno hande mbaɗɗon hirde fotde ni amin jiiɗi andude juste hirde nde kono yiiɗi haalde wayi ha joni ko beelamma tan sa yi neɗɗo waɗi fijirde ruttima wiyen waɗa hirde ko beelamma tan waɗi ɗum dañani hen gacce bon min dañi hen koko jaam tan alhamdoulillahi rabbil alamin ko ɗum addi hirde kadi créede min jooɗi ha ɓooy min mbi pourquoi pas min beltinta fans club Guissa Mabo yaadiɓe mum
guila invité ji amen woɓɓe min invité ɗumen nde wonno teddugal ngal ko minen fof mbaddi ɗum kadi ne moƴƴi kadi min duttaɓe teddugal min mbawa yobdeɓe mais alhamdulillah on va essayer de le faire tan min mbaɗi hirde hannde pour kadi min nodda min denta min piija min jala nde wonno hunde nde fuɗɗirno ke fijirde e jaleɗe ne moƴƴi kadi gasira fijirde e jaleɗe inchallah mais ok donc Moussa jarama ha joni kadi ne wawi min garta e ma min mbaɗ feere ne min jiiri Mamoudou Guissé hoore mum wooda ko haali e 30 novembre ɗum noon aleykum Mamoudou a salminama a weltanama koye juste yidde namdadema caggal nde gummiɗa e anniversaire ma holno jiiruɗa Foutankoɓe holno gurduɗa jamma le 30 novembre o e nder la case Demba Ndiaye Allah jarama caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Mouhamadou ya rasulullahi en jetti jinnaɓe meɗen rewɓe hay worɓe caggal ne kala daraja innamade mbiɗon ko yo yettu Allah o yetta jinnaɓe so moƴƴi ko kamɓe so bonni ko kamɓe Allah waɗi kadi bonnani moƴƴi sanne en jetti Allah no feewi en jetti Allah ko heewi nde Allah ɗaldi en balɗe men e bawɗe men ha jooɗiɗen nde ɗo jonde jottiɗen kadi oɗo jamma en mbi alhamdulillahi rabbil alamin Allah Demba Ndiaye so tawi a namdimamami caggal oɗo jamma holko timmi e hooram ma dañ ko kalmiɗo ko heewi nde wanno neɗɗo ko anniye tan ko yettinta ko Allah kadi neɗɗo ko fimde kala ko ala e fimde yadata hay nokku kadi neɗɗo ko yimɓe kala ko wawi dañde aduna so tawi o ala neɗɗo hay hunde ala nde wonno fulɓe mbi kala ko memetake ñametake min mi wona hay hunde mi waɗani hay hunde kala ko waɗa e oɗo jamma so tawi feewi so yuuɗi wona min ala min ko indi tan dokkami e jamma ko Fuutankoɓe daari yiɗɓe sehlaɓe daari nde wonno Fuutankagal ina wuuri e mumen Fuutankagal ina yiito hoorumi e ɓalli mumen mbi ko ala no mbawata wadde sinno tawi wona ƴeewa holno mbawata yoltude hujja ñeñago holno mbawata sinkirde ñeñago nde won noon Elhadji Baba Baydy Mal heewino so dowli ndonki yo dowla keɓɓo ina yooɗa noon saaha foof yiye hunde walla yonta e nder yonto mum daña hen neɗɗo ɓe gandanɗa holma dokkade hoolare walla o gembe yo daro mbeta wooda ko darani ɗum je sababu jammo yuɓɓina yiɓɓe sehlaɓe juɓɓini jammo darni jammo ɗo hay hunde wonani ha hunde woni ha kewi wadde en jettat Allah jetten bandiraɓe gila yiɓɓe hay sehlaɓe kono kadi jettoro mawɗo o jetteten ko fans club Guissé Mabo rewɓe e worɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa e joguiɓe fimde tinde yo won kadi ɓe dañi hunde no feewi wadde e Demba Ndiaye min so wasa jurnade somi haalnima tan ko gurmi caggal oɗo jamma ko yettude Allah no feewi e yettude Allah noon e nder bandiraɓe yettude Allah e nder fasiraɓe yettude Allah e nder leñol mum yettude Allah e nder leydi mum bangnu alhamdulillahi rabbil alamin Allah eyyi Mamoudou mbasnen jurnade tan ko question goto garten hen jinmi kanagam caggal ndeɗo tampere heccancan gummiɗa e anniversaire o Nouakchott fof tini Nouakchott fof dilli hande kadi o gaari o mbaɗi ndeɗo hirde wondunoɓe ma ɓe no dusma ha joni duttaki nan wondema e seedantagal comme no grand frère men Demba Sangoto ha joni kadi nan ɗo wonde men holno jiruɗa jamma hande o kadi Demba Ndiaye koɗo puɗɗornomi ɗo tan neɗɗo ko fimde kala joguiɗo fimde tan kala to yeehe o yettoto kadi fimde nde ko wadde jamma o yettima kadi fimde nde kadi ene yaaha ha joni kadi weltinirde bandiraɓe saabu ko jooɗiɗo ko hoɓɓe nan ɗo ɓe ganduɗa ko ummiɓe guure Allah waɗi ɗum e sin tawi wona notade e jamma Mamoudou Guissé wadde so tawi en woni e fijirde e jaleɗe en beltima en poti andude en beltima mbiɗa joguiɗo jinnaɓam nan ɗo gummi ko ha Fouta gari mbiɗa joguiɗo jinnaɓam gummi ko ha Nouadhibou ni oɗo jooɗiɗo ko kawam woni joom Baba Mabel mbiɗa joguiɗo giɗiraɓam gummi ko Nouadhibou gari ha tawtora jamma mbiɗa joguiɗo sehlaɓe gummi ko ha Sénégal gari ha ɗon wadde e so tawi neɗɗo tinima tan tinɗum jeeyi sababu tan yimɓe fof wondude e tampere yimɓe fof yidde foftade ene jarana ɗumen accude haaju men e hammuji men sa ƴeewi ko jolli ko hakkude desaɗo e desɗo e jibinaɗo goto fof acci ko haaju mum hammum ari notade e jammo wona ñamde wona yarde ala ko yettinde fimde nde min jogui noon e yettinde aadi mo jono ɓe duusa Mamoudou Guissé ha ɗo yimɓe kadi mbaynodiri e teddugal mbiya kadi yallah ken kadi wattudni muuru ɗum woni oɗo jamma hannde noon Mamoudou amin jinno namdadema emin jii e nder jamma ma oɗo naalankoɓe e ñeñɓe ɓe murtani titorto hannde kamɓe fof ɓe gari duusudema e jamma ma ɓe gari dardade ma e jamma ma amin jinno andude Mamoudou holno gurdirta e mabɓe kamɓe e nder ngol naalankagal e Demba Ndiaye Allah jarama namdal ma ngal ne waɗi fayida kadi ne welimi no feewi nde wonno so tawi a wi ñeñago tan aɗa wawi nandinɗoɓe naalankagal kono ne serti seeɗa kono eɓe mbawi nandude eɓe mbawi liggodade kadi yettere Allah no feewi eɗen jetti Allah guila Allah nanimi ɗo e Nouakchott tawmiɗo ko ñeñɓe mawɓe tawmiɗo ko awluɓe mawɓe tawmiɗo ko naalankoɓe mawɓe e nder hen mi heeɓi rewde e mabɓe mi heeɓi rewde caggal mabɓe mi heeɓi wurdude e mabɓe ha Allah waɗi hande minen fof min mbayi kono guiƴiraɓe
e so tawi mi dañi ñalawma ina foti wonde goto fof yo yiten hoore mum nde wonno minen koddi minen dendi meccal ɗum je sababu kamɓe fof ɓe gaari so hallan arɓe ɓe kadi koɓe jogdimi teddungal guila hanki tawande arani goto fof waɗi fulla mum e fayida mum e finde mum tan ko oɗo Demba Sango jooɗi ɗo wonto min dewdi wonko min baddi ha yeewi saabu kala garnoɗo lakas yiino ardi ni yi ko waɗi ko gila ɗo miɗo naata e damal ha miɗo hoota omo jooɗi e fauteuil o wi kanko ko sohlani micro ko haalani o yettani o mantani o juuraka ala par contre so tawi min miɗo jogui jamma kanko participation makko e jamma min ko wawde sembinde jamma o komin fasiraɓe komin ñeñɓe minen ndendi hinde minen ndendi ƴiƴam so tawi mi dañi jamma o arata ko wallude mi ñamtude jamma o ko noon ne awluɓe mawɓe gaare jamma o wadde min mbiyatmi ko weltare kadi gurdamam hakkudam ɗo e nalankoɓe yette Allah no fewi woni yettude Allah ko ala mo jogdimi caɗele hay goto ala dañowo jamma mi donka nadde hen ala dañowo jamma mo haalantami kala dañɗo jamma ene teddonirami jamma mum e ara mi waɗa hen gueɗal ñeeño e nalanke kala nodduɗumi somi ari mi notat mi heɓat hay ɗo nokku mi ala caɗele ɗum tagui min alhamdulillah mbiɗa yetta Allah no fewi kadi mbiɗa yetta nalankoɓe mbiɗa duwnoɓe kadi no fewi mbiɗa jarno kadi dendagal dañnoɓe hen arde watɓe hen ko weeli weltini yimɓeɓe fof yo Allah weltinɓe kamɓene goto e mabɓe fof yo Allah suɓan ɗum hen moƴƴere kono mi yettat kadi jettore keeriɗe mention spécial à mon grand mon doyen Demba Sango Mabo won ko min baddi won to min jewti ɗo e Nouakchott sa namdem nalankagal ɗo e nder Nouakchott weeli metti koko haala koko nanodira kala hande piiloto ɗo becce e haala so ari haɗo Demba ɗo ko darato nde wanno omo jogui dalilaji kewɗi e nder haala ɗo e nder Mauritanie wona tan ala dingiri ala ko laamu Mauritanie suɓimo waɗimo ambassadeur de parolier kala kaalowɗo fayi ko fewi e nder ɗemgal fulfulde omo halfina ɗum gila festival uji hande mawɗi o représentant fulɓe gila jewte mawɗi o représentant fulɓe gila ha e fina tawa men morini gila ha e gandi min ɗo renane e tarihaji men wadde on so tawi ari e jamma min mi gasi hoolade wadde min miɗa yetta Allah no fewi min yetta nalankoɓe kadi miɗo duwonoɓe ñaago Allah kadi kala dañɗo ñalawma yo dañ ko dañmi ko wonno mi weltini ko fof mi yi hen hoorum yiitima hen ari ɓe jumbi kam ɓe cembini kam ɓe ñanti jamma mo ɓe dokki ɗum valeur Demba Ndiaye Mamadou Guissé Allah jarama